mami mi ronki andude mi holno no waɗanmi hono mbami sabu no jimami premier jour on ko ɓernande nden waɗi kurupu ɓernande nden kuppi sabu ɓernande nden kuppi wonmi e niɓɓere mi ronki andude mino hon holko kuppi ɓerndan on mi hima deuxiéme fois ɓernande nden huɓɓi mi andi ko an woni lumiére ɓerndan ɗon sabu so wona an mi wona koye niɓɓere gonami mi mo jita mi meeɗa hidde debbo adunan fof ko nenan tan hinnomi feeñeyan sabu min mo jita ɗo e jejour aɗa noyilan halwo goto halwo goto mo nawɗalan on hay somi hi ñuuƴi ene rondi galle so hakkillan arema mi feetata sabu mi feeti fiima on ha mi yejjiti fof min ko fiima yangaylan ko fiima yangatalan jeeso mi faala joni propose ko propose eyyi ɓeɗa anndi min nak mi wona bon gosso ɓe anndi mi wona bon gosso hara ɓe kaani ɓeɗa kaani ɓe anndi ɓeɗa kaani ɓeɗa kaani mais ko woni feere on ko ɓernde sabu sa yooɗi a ala ɓernde a hiɗata a jogota ko wiyete dignitaire neɗɗo e yontede neɗɗo ko andude valeur neɗɗo sabu an mi yimi aɗa andi valeur an sabu sa annano valeur an a jooɗota ko ɗo aɗa yewtide yan sa ɗum ɗo joni ko sens goto jiɗma min e ma wadden ko jenkuji ndiyat ko couple min e ma gonden ala miijo jaganayo ala yagalle ƴeewa jaganayo d'accord rek ɓernde nde feeha ko ɗum tan mi sohli sabi allah wallan hen noon peut être mena hebde gueelo an woni premier gueelan sa woni non sa wi ko an woni premier gueelan sa wi ala defe tuk mena hebde gueelo ara haale tan min ko koyɗolo goni mi uura a jaɓi min e ma en gondu ay riiɗi tan gongere gongo wona fijjide wona gilli fisirde mbiya innuma ay riiɗi tan min ko yiiɗa yang min on min mbeɗe kaani ɗon mbeɗe kaani ko koyɗanne ko yahata kon mi fiira ɗum dérange ani mi sene men yaha bedde ene mbadda fiila saw ganda mo yidba faram holuma ha ganda ko gonga watta sokku algama a hooƴi ma imu ay ɗum ha joni mi anda kono mbami ɓeɗe feeti fima wallahi a riiɗi lan ara wona koyɗol wallahi mbeɗe feeti fima wallahi an a ɓurinini nenan a ɓurinini baba a ɓurinini famille an o fof ceerno mana ɓuuru aboni koyɗonan on a feƴƴeyi wallahi a feƴƴeyi aɗa hoyɗito joni ñalawnague o waare kelaw mi hoyɗitiɗo marabu hoto hoyɗitimi ɗo hilangoɓe ɗo hoyɗito kanko ɓuranma yumma olo ɓuran nag nena gana ka kangara marabu a terni marabu debbo ɓuranma yumma wallahi a terni marabu a terni marabouru ɓe hokkuma respect o wawata ittu nenan e bawan ananne hunduko ma on non marabouru mi meeɗa haalde inde yommami hawa inde baba en ma neni aɗa dépasse non marabouru
mi joyi an arande mi a hunno fo ɓe wawi fijirde a heddi nenan e babam mi nenan e babam ɓural lang fof ɓural lang kala ko ɗum no e aduna ala maraburu respectivement respectu on ya ƴeewoy ko yimɓe ɗumen hannde ɗon yimɓe daña botti ya haalan inde nenan e babam ha par miyama min ya ƴeew mi ƴewani haydara ana haydara mi ƴewani mi dosorde puga inde nenan e babam an hoyɗiɗi mara ɓuuro ala mi yiɗa ɗum wata haali ɗo inde nenan e babam mi yiɗa ɗum haga kagaɗe ɓurma ha nguel an ɗum kam taw ka feytude mi ina ɓurma feytude an haydara wawa ga an ko an gandamo wona mi hokkuma odno goɗɗo entré an kadi entré wala yalta salam waɗo machallah ɗum on ceerno goto mo laafanammi ɗo a yaari gayl suuɗi ceerno a tawi ceerno a huccite ceerno mi wuli ceerno goto mo laattirami ɗo elle wona ceerno laattanma ɗo ɗum wona ceerno laati ɗo wona ceerno laati ɗo wato ko almudo aɗa feeti won huccite ceerno mbiyata wona ceerno laati ɗo ɗo ren jinneji jorga jooɗi ga fuu la hen ceerno laati ɗo non ceerno wona nene laati a laate woni ceerno haɗa haalde ceerno haalde an min haɗa haalde ceerno ala droit haldude on wala ceerno min comme joueur ko pamirta ay ko équipe gol jonno kam jinnoɗo adde ƴewde giri équipe ko holo ina Barcelona o ko Real Madrid jonno kam jiɗi ƴewde giri kay kam tourne holo woni giri holo giri ɗo ay ɗo giri ay ɗo hunjum ara hunjum ay woni hunjum a wawa hay tus walla hoolaki hoore ma o ɓe manki saɓorde pamirta kadi won fala ko joueur on habba koyɗe habba hornde habba guite ɗen so hiita haydara ko ana ya hii tan bittuji tan yiyata pour mi wawa développade soode ɗum kay wona ɗum ay lelde noon ɗum fokal min waɗanma ɗum o lança haalis o ɓuuri ɗum wona heɗara ceerno ala probléme ko tournoi luji korka ɗi eyi kanjum jiɗa ko ƴettude coupe o walla o jiɗa ko ha yaade ha demi final wa min jiɗke ko ƴettude coupe kay so tawi wawi wonde ceerno eyi a kangal a wona innuma wata halde ceerno deƴƴi ko paranto ara mi o jaabo ko jaaboto ko ɗum tagi min yiiɗa liggodirde sukaɓe merdu wadde 30 000 waɗanma ɗum coupon ko foti coupon so gaññima gofo heɓat ko foti gofo heɓat no foti chaque jour heɓat 150 a heeɓi 150 min haalanma 30 000 min 150 min ƴettata e ngaydara a inna langɗo 30 000 ne heewi ala so tawi ko ustu 30 000 tawi ko ustu a yehata hay finalu cama ko ɗum mais ɗum e liggirto ɗum ko 30 000 eyyi ɗum waɗi mais arrangement sa yeehi final ƴetta final on taw ko 30 000 waɗi goto mo gondi équipe jiɗɗo haɓɓorde mo waɗo yeeyde on fof haɓɓay min mbawi wadde ɗum